kirama ko biyoma ari ko jimi ko arnan ko nanni ko artin ko tinni ko dae ko nanni ko ana wana gido hande kanyo jango Chelo kirama ko biyoma ari ko jimi ko arnan ko nanni ko dae ko nanni ko ana wana gido hande kanyo jango Baba fini Mor malandullah Baba ko ardi fo weltanima go a ummi malaw so wonan an mi boye baldi sabu ngol lawul ene jeya ko lowi kam tampere dum ko go a ummi malaw Baba idi do julda ha pari mi tawli mo ara suftina bandu Baba ko ni suko su yidi dañi hunde ma woto jaren dum ummade law julde gayna suftina bandu Baba ni ne mo sagar Baba tinnu to jaguda do tinnu Baba merci beaucoup a jaram kadi njaafuda e drasma e ala hakki sa yi kadi mi fini subax la waji rek min kam ko dum woni meccalam to jida do min ko min bir ko sipir bolo woni meccalam daga finde subaxaji mi wada sport kiidaji kadi mi weeru ya salto ko dum non tay wona goddo Baba ko nanmi ko bida ko sipirode Baba jagutido bari sikki an yataw dendi nyumuna him Baba sipiru falde fuurde ene sadi hen to mi leppinani comci Baba ko mbirgol non ene sadi mom sipirane falde to fam bernden saren Umar saren Salum Sien Moussa Mbaroden Baba mi dañum saha kono Baba mbasito mama gidel gotel Baba tinno Umar lawde mi yirwe ma julde le mi yirwe ma entraînement ma wado no biruda ni tinno hen no fewi a nyaamal gosi no tinno gosi yali a tinno gosi yali Baba gosi yali o mo jida Baba yetama hedera do so dendi umi yomi yando sen suftin ko di ma ok inshallah par so matti ma njew ok gosi wadde ma wi tulla e wattu wadande wi dum gosi yali ok inshallah bang moƴƴor heldama ni min oɗo galle ko musiɗo ko ne heewi ha kala ko gadduɗa bonne ha bona seize uji kelama banguji kelama koyɗe nani guittama hay goto anda holto yeehi te ɗum ɗo mbaɗan ko tekkeram nde tan woni tekkeram nde kañum han bonnata saabu kañum doole mum nde ko kawriɗo somi yino koyɗe ɗe kam mum nawno kam so monisé waɗanami ɗo yimɓe dañoto jooɗi seisel gotel jooɗi joni kala ko mbaɗa waɗa ponma tan wadde affaire de jamde taw kam sa jooɗi men hela mi kam gonɗum gono bawɗe Allah tan gonɗum an kam Tulay Boubel naam arga yeyan an kam mbar ko jam koy an kam ana suwa hay finde ara dambo nder suudu mari wona koye gollam gonnon golle ma gila gaynuɗa kay lawliɗe kaake kay gayni golle aɗa leeli nder tan 9 heures joni maayo an kam ma haalani haydara yaade jeere an wona ka jotto noon tan ham namdoma dépense eyyi iyaw jotta mayano pototon ni ham namdoma dépense wallahi hande ko min haalata haala dépense min tottanma dépense gila namda hen wadde haal mi nana sa yi kesum tan andu won kesum garɗum min gonnomi koye pardi mbaɗa yaaha jeere par ce que hedde 10 heures en jahami jeere aɗa andi ɗum moƴƴi hande noon ko law jimɓe jaaha ɗum ko woni ujunere voilà nanguɗo hande mi namda hima teme jeeɗiɗi hande mi tottanimi dépense teme tati de teme ujunere nde fof tottumade ko kewi wallahi Allah hande komi jiɗɗo teddinde musidɗam o neɗɗam o hande komi jiɗɗo hollidemo ko ari ɗo ene ko mbaɗa welama ɗo welti anani ndeɗo ujunere wonnam hen bottari moƴƴiri mi sohlani tew sohlani guertode ƴew ay ali
min kam parnoɗo ko ɓooyi pour teddinde par ce que min sehilma ko joom gallam aha parnoɗo addu kam parnoɗo pour teddinde addu i teddinaɓe ko jogɗa ho naati yaltata moƴƴere ma yettaki toon i moƴƴere ma yettaki toon sehilma hay ko joom gallam Eyyi. mo teddi sa teddini mi teddinoma sa teddinani mi teddina ndefu spécial cohlumi noon ñiiri cengle jinmi ndefa yiri cengle saabu mbaɗa andi guiƴam o ko ɗum nawatamo lahara te o wayri ñaam surprise ñinmi waɗandemo aɗa ɗa mbiya joni ndefuuji kewɗi natti hande ko ñiiri cengle cohli yiri holɗum ñiiri cengle so a wano haalde noon annen guila hanki jamma ko joni ara hakkillam aadi ko neɗɗo cosaan yiiɗi han ko ñamele nden joni hande ko ɗum on surprise ñinmi waɗandemo gawri neldanoɗani gasi gawdi mankani gawdi so gasi jaaso Tidiane Thiam ɗo place makko ɗo ma taw toon gawri hay sinno ala gawri sammi son ndemiri mbaɗa ñiiri ndemiri mom no hersini moom mom no hersini ne daña koɗo defa ñiiri cengle no hersini torop aɗan ko hersini Eyi. gona debbo ngama nadde wañ ngama cuurki naatema ɗum hersini defte kay mami def kono no hersini ñabri dafo ni kadi ma muusa dafo e ndimi goppa discitation o eyi tami yejjiti debbo délégué mbaɗa haalde ma ɗurnaɗa holla mi hoju mbaɗa wona noppi nata farmata amadou bara debbo délégué délégué lewna lewni eyyi eyyi farma amadou bara warin ɗo o wiyare notoɗamo comme jejjinnoɓe parole binta rasulullahi wallah on lewno fof ne andi golle mum Yummum e binta. moƴƴere mum Wallahi. e yawde mum jomum mi notoro on kala mo noddi notoro moƴƴo de mi notoro on ke waɗa min kalanta ɗum lewnonaɓe fof no gandi ko moƴƴo ɓoyi fiidemi goɓɓe gandum nde o fiyatama nde a haalnani somo muccima tintinani ñande fof so mucci kam mbaɗa e tintinma mum ɗon ko muccima ko meeɗa tinde o pammi deeƴe te kadi o addino ɗo henene guertoɗe ɗiɗi o ar mbiwom ka dañɗo koɗo o wi ko neddin guertoɗe ɗiɗi ɗum tagi aɗa wiya ɗo komi parnoɗo a wawi wiide tan ka parnanoɗo kono an kay parano fof tan nde ko goto kono guertoɗe mbatta bottani hirani mbatten ɗum bottani ko cengle ni mbimami ene moƴƴi wawa tan ko moƴƴude kay ha min da mi anda holko tagi rewɓe joni ɓe gayma ha ete rewɓe nden pinanma ko niɓɓel subaka salatu pitta galle ha laaɓa lawƴe kaahi ha laaɓa jaaha guese gonno toon ha 9 heures garta so gatti ƴetta gawri jaaha tungude unoya garta jaaha jeere garta ɓorɗo ndefa tottuma ñaama sa ñaami ɓernde ma ɓuuɓat ɗum tagi sukaɓe nden barkini kono joni hewɓe doole sontotoɓe dendiraɓe mumen leltiɓe doole mumen tan heeloɓe banguji on gooti koni komi kam aali o wallay mbaɗa andi mo hande ham mbaɗa kala nde o tiimi ndiɗo ñiiri mojjal jalel makko nden nde aale ñiiri ngo longa dat guila e nden allahu akbar seeɗa ko joote ñaw ko basa guijam mbaɗaɗa selli jara ni namɗade a fini wallahi min de cikkanom ka leliɗo ha joni saabu lawol ngol cikkude min koko nangguma on saaha mi yalti mbaɗa yando e min noon wonto kon mi yettiyaɗo musidɗam gorko ko noddi ham Aha. mi yaha ron tan mi ara wi alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wi ha ha hayyo guiƴam ay jetten Allah jetten o suko holon denɗe gonɗo e galle he guiƴam gueɗel gotel guel gadi mi yiide makko o fini ko law so wona kanko mami ɓooya balde he nde wonno lawol ngol hen tampere lawol ɗiɗaɓo mi yiyomo juulo taraɓo ko fawi hen tawmi ɗo komi softino ɓandu makko min keeɓi yewtidde o wiyam ko mbir mbimi yonde hawre tellade jaam dañama ɓaade ka mbir a roni annen min ko ɗum gonnomi aali mi nanima ay an noon aali ngel o cuhle ñaami noppi maɗi ha laaɓi mi jiri haalande an hanki tan garɗa ɗo hanki tan ko ganduɗa e makko foof ko gandumi e makko ko ɓuuri te oɗo ɗemgal ngal ene weeli ko haalata ko e ko hollatma ko wona ɗum o ɓuura sa wi omo fina law yo omo juula yo omo softino ɓallu yo ɗum ko hande o waɗat ɗum o woni koye ɓurdema tan ana oɗo law makko hollum kala nde o fini law ɗo e galle ko midi
miɗo fini law an noon sa wi omo fina law omo juula yo ɗum ko haaju makko eyi ñande nde o wi min ɗo omo waɗa lamba kono ɗum fof min nanngu ɗum ko kecce ma ko ɓola ɓol ƴollo guiƴam a gayni mi yakoraki e makko darto sabu an arsugo arat ha e nder suudu ma findinma kolla caggal holto arsugo woni guiƴam oɗo ne wawi ɓiral ene wawi pomnal ene wawi jottal ala ko wawa guiƴam ay an noon yontimi toppiri sugo o an mbiɗa gonga noon a waɗi lamba wona kono an 4 combat a dañi ɗum te 39 fof ma ko nil goto dañƴa défaite an holko mbawka ma to woni guiƴam combat ciloño noon ay jit ciloño ko de o joɓi dawadi mbaɗɗon de sarir sar joɓi dawadi mbaɗɗon guiƴam ayi accu toon ɓe aɗa ɓenni an kono guiƴam a jaggani hen min komi garɗo mo jillu oɗo mawo jarnam oppude haajam e hammam mi jaggamo yow sabu o ƴettu aɗan ɗon omon ɗon lamba makko nan ɗon pingol makko subaka nan ɗon haajam ne bone ma e makko guiɗo ma artu nanggan mo maɗanima way min noon soma fou ane makko fof soma fou so tawi ko haala makko kalanta kam guiƴam anani min aɗa waɗi mi taas way ane makko guiƴam wayi fou wayi la ilaha illallah o de juumi arsugo ara ha nde suudu ma ay min noon hankkadi fillotama ñawama ay o suuko mami jagganmo ha aduna fof anda mi jagganimo kala ko yiɗi mami ballodir hen fami fofti o suudu fo sen